sultare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique yonti kumpital mone ɗemngal pulaar heɗiyankoɓe muma to gurela sarɓe fonde sammali jeeriyela bamamɓe ceenala bilbasi ha to juma mawɗo mo jenne kame radio tata sekhumrula fouti tala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal capantati go lewru mai hooreji le ndi noddino dialogue national e nder leydi ndi kala ngal cetal tafama hanki on tawi hen jeenayo taw ko ɗowoɓe ngal ɗon kaldigal taw ardiɗum ko moustapha niassa to leydi mauritanie jagorɗo jeygu leydi ndi holliti kene tolno capanɗe jeenayi jeeɗiɗi tonnes mo produit mum gasi woni koɓe tetti yogay jeereji nder leydi ndi to leydi mali wonande sumgoji référendum ko fate banggue roma jaru mum ne jokke nder leydi ndi hewɓe hen ene ƴamane pindina wiyaɓe eyi e ɓen wiyaɓe ala to leydi guine konakiri caggal nde o ɓocciti o dogue kasoji kankon ibrahima halala taw ganduɗa ko neɗɗo jeeyaɗo toon to leydi maroc kame belgique ɓen jeegomo renanoɓe mo to kaso beddama to nder kaso gam yebare kabruji men mana en ha to côte d'ivoire niger cameroun ma en jaa ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗon addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi france taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité ma on keɓe en hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suuma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni keɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto dakar lamorgo leydi sénégal to kermassar taɓande temedere hakkude mum e osan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kononne kadi lampaji e zampoulaji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa les bottaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a moosat ha tina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗen ceerno jibisi laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli kala ceerno jibisi holliti on joguiɗo humre dabare walla mo seyɗani memi donkuɗo ƴellitade gila e jeygu mum ha e dewle mum e ɗannungal mum kala sa jokkodire ceerno jibisi ma yiito hen hoore maɗa ceerno jibisi ko lasrari yanke kono kadi ko bittuɗo leɗɗe ha heeɓi en ko laaɓi ene safra ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno fibron kis nem hémorroïde nonne kadi diabète e ñabbuji goɗɗi kala cuuɗotoɗe nder ɓalli kala
ceerno jibisi laaɓaɗo listihar so tawi anoddimo arokimo indema e inde nenema mawo ƴewane ha sikke elle ko onon gondi. ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje ñabbuji kewɗi cuuɗetoɗi e nder ɓalli. ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno jibisi ne jogui pegge e usula ene nelde e kala bangeji en itta dabare kami humre kala. sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi beele o ƴewanma listihar kala ɗo gonɗa hande o omo tawe to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam. so tawi noon ko gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA ko temedde nayyi mbuuɗu, so tawi ko ƴewgal, so tawi noon ko leydi Mauritanie ko ujunere ugoya. kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ko wona ɗum ceerno jibisi ne yarliti ƴewandema taw hay mbuuɗa yoɓani. sa yiɗi jokkodirde e ceerno jibisi fannu ƴewgal beele on saaha nelda Orange Money walla Wave mbatta ko 77 653 03 67. so tawi noon ko numéro makko appel mbatta ko 00 221 78 163 24 82. so tawi noon ko tonggode makko leydi Mauritanie 00 222 47 22 80 84. ceerno jibisi ne jogui miñum sehil mum biyeteɗo ceerno Alassane Sy, on noon tawete koto Nouakchott to legal nettek. so tawi ko tonggode ona 00 222 32 62 04 99. musidɓe tedduɓe, ceerno jibisi ene andi noon iwi to Thile Boubacara ene tawe hande to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam o. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawbaare jeegoma korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati yonti kumpital mine ɗemngal pulaar son teskima gila altina hanki o no jaynide ardanno ni ɗeɓi waylade seeɗa saabi ɗum ko waylo waylo internet oɗo saaha e nder leydi ndi Sénégal nde tawno so yeehi ha woni 13h eɓe kewi ittude donneji ɗi ha laaɓa. so tawi noon woni a ala wifi taw ganduɗa ko câble optique walla fibre optique e hoore mum woni tan ɓoggi naneteɗe nder galle ɗi, a wawata jogade kuɓɓam haydara walla ni ciggam haydara walla ni mbiyen a wawata dañde internet haydara. ɗum jeeyi sababu jaynede wayli jaɓɓal mum a seeɗa. horejo leydi Sénégal yogay jayndeli leydi ndi garti hen hanki jamma sanga 22h kanko maw leydi ndi o yeehi toon to Touba o dañi joɗodade e Sirigne Mountaga Mbacké woni khalife général mo Mouride. ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaƴƴe no fewi taw kadi ko yewtere tenggurengu kono hay jayde wotere ala hen addude koɓe jewtidi walla ni koɓe kaldi ko wona ɗum ko noon won yaltuɓe taw ko ɓattiɓe khalife o kollitiɓe jiidirani kono noon ko ɓuuri labde ko ɓe jiidiri ɓe jewtidi kono ala kala ko sigga hen e yewtere hakkude mabɓe kanko mawɗo leydi Sénégal ponnoɗo wadde jillu mum hanki toon to leydi Côte d'Ivoire. ngun jillu o haytini ɗum gam oɗo saaha teskede caɗele tawete nder leydi Sénégal nawannomo toon to Côte d'Ivoire ko jonde faggudu kamɓe ɓen yiilotoɓe ngaaluji artude nder leyɗele mumen to banggue patronat yiilotoɓe ɓen aroɓe gollade e nder leyɗele mumen keddotoɗen koye hoorejo leydi ndi Sénégal Macky Sall tawtorama hanki gooɓe jiile taw koye yewtere leyɗele jeeɗiɗi toɗɗade e nder Afrique ko ɓen goni jogorɓe joganade leyɗele Afrique koyɗe mumen faade toon to leydi Russie kame leydi Ukraine gam kaltigal hakkude ɗen leyɗele beele leyɗele Afrique ne daña wune beele ndeɗo hen haare wonde hakkude Ukraine kame leydi Russie ne wawa dartade ha laaɓa. kanko hoore leydi Sénégal mo jeeya e ɓen suɓaɓe taw kadi ganduɗa gon miijo yalti koto Congo Brazzaville fayma to Afrique du Sud hoorejo leydi Sénégal ne hen ko noon kadi Égypte Ouganda kam yoga e leyɗele haade goni leyɗele jeegom kono ɗo saaha ko leyɗele jeeɗiɗi goni toɗɗade beele nduɗo hen lewru wonandu haade mayru gasde kam taw ɓe mbawi yaade toon to Kiev ha toon to Moscou gam kaldigal siftinde nde tawno leyɗele Afrique ne heewi doga molto en ne heewi caɗele ne heewi kadi ɓe mbawana koye men ɗum noon céréal mo loni yaltinta kala saaha taw kadi ganduɗa ko toon to Ukraine heewi faade
ko e leyɗele Afrique ha tenti noon to Somali kam yoga e leyɗele ha tenti teskede o saaha mo gonɗen toon to Soudan wonande kene wona ujunnaje dokɓene moltoyi nokkuji goɗɗi haala kadi nokkuji goɗɗi kala ɗum jeeyata sababu koyɗe mabɓe jaam beele jaam ne arta toon so tawi jaam artani toon ala kala ko wata dañede to banggue guura ha tenti noon wonande kala saaha koloni wallitta ɓen a doga molto ena cetal almameɓe kame wajotoɓe jaltini wonande konguɗi mumen ɓe erima leydi ndi nde wonata e jaam ɓe erima kadi leydi ndi nde wonata e kaldigal ɓe eri mawɗo leydi ndi nde jogoto ha hande pellital muɗum e junggo beele leydi ndi ne wawa artude e jaam e cellal e kisal ɓe erima kadi sukaɓe nde keddoto e galleji ɗi mbasa yaltude e booli ɗi gam seppude nde tawno seppo ittata haydara so wona ko bonni ɗum jeeyi sababu ɗo saaha kamɓene ɓe jalti e deƴƴere maɓɓe koye Sénégal keddotoɗen gartaten koye mouvement M24 ganduɗa mouvement ɓoyani no fewi ko yi nangue on mouvement noon o taguira tan ko haɓade 3e mandat hoorejo leydi Sénégal ganduɗa kene tolno e temedere sappo e jeeɗiɗi parti politique kami société civile en ne tawe hen hanki noon ɓe mbaɗi yewtere mabɓe ko mbiyata conférence de presse ɓe jaltini konguɗi mabɓe gulɗi jaw faade laamu leydi ndi kono kadi ɓe garti ko faade banggue nangle kewɗe ɗe sukaɓeɓe nanga ha tente wargoji kame gaño baɗaɗe hen kala ɗum kala ɓe garti hen e yaññade hen no fewi kono ɓe kolliti maɓe gummin seppoji e nder balɗe ɗiɗi ɗum noon ko ñande jeenayyi e sappo nduɗo hen lewru kono kadi ɓe eri hen ko yimiraɓe mawɓe e babiraɓe mawɓe hay sukaɓe kala nde joomin jaltata ɓe kebbina koye mabɓe booli Dakaru kala so tawi kay woni jaydeli windere kala pilmi ɗum ene gasa mawɗo leydi ma yatir caggal ko fati banggue 3e mandat mo mawɗo leydi ha hande ala kala ko haali hen haydara kono kamɓe koɓe additiɓe miijo mawɗo leydi ndi ɗum noon ɓe jiiɗi wadde ngal ɗon moɓodiral koye balɗe ɗiɗi woni ñande jeenayyi e ñande sappo nduɗo hen lewru taw kadi lawol ɗimmol ngol ɓe jiiɗi wadde ɗum ko toon to place de la nation to leydi Sénégal keddoɗen ha joni yeewi askan wi ɓe erima loni nde arata loskude ko fate banggue nervieji jiyaɗi ne jogui cabbi to ene pi sukaɓe piile bonde ha tenti mayiɗeli pawdirɗe ɗiɗon fannoji siftinde on wonande dendagal dawriyankoɓe leydi ndi waɗi ko pecce ɗiɗi ɓe heedanɓe lundoɓe e wonanɓe laamu ngu kay tawi ko wonanɓe laamu ngu ene ulla ene mbiya ko ɓeeto hen jooɓi pittali ɓeeto ene mbiya ko ɓeega jooɓi pittali siftinde on e canki o police yaltinino communiqué mum holliti teskima wona ɗiɗo hen seppoji baɗɗi ɗi won seedaɓe hen wonɓe ko gona tan seppoɓe taw ko joguitiɓe fetelaji ne gasani taw ko ɓen jeeyi sababu yoɓade pittali ɓen sappo e jeegomo fittandu warade hakkude goo e ɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen Cheikh Bara Ndiaye wonande chroniqueur taw kadi ko Walfadjri mbiyanoɗo teb guila ñande alede hecci hanke o ko hande foti darade e yeeso procureur so tawi kay waylo waɗani hande o jogori waloyde jamma ko gadiɗo to kaso Tambacounda wonande ɓen sukaɓe seppunoɓe to leegal Saare Guelel ha nanga hen kamɓe kala ɓe ɓenninama parquet woni ɓe darima yeeso tribunal ɓe payi kaso gam teskede heewi hen ko guinenaɓe kono kadi sukaɓe tokosɓe ene tawe hen jeheten koye dialogue national mo leydi Sénégal nodduno ɗum ko mawɗo leydi ndi ɗum noon wonno ko ñande 31 lewru mayduɗo hen ndu ton to galle lamorgo to totta noon wonande ndun sawru guinol ko Moustapha Niassa gonnoɗo wonande gonnoɗo gardinoɗo sur sarɗiji ndu leydi Sénégal hanki noon kanko on Moustapha Niassa o holliti wonande ngun goomu hoorejo leydi tafigo koɓe jeenayo kamɓe ɗowoɓe ngal ɗon kaldigal ko fati banggue dialogue national ko hanki fuɗɗi maɓe puɗɗo golle mabɓe ko ɓuuri yawde beele leydi ndi ene wona e jaam e kissala to Touba sukaɓe rewɓe hewɓe waɗanoɓe toon viol ñande sukaɓe rewɓe hewɓe ene toon viol koɓe nogas jiiɗiɗo suka debbo wonande jaagoɗo rewɓe kame sukaɓe rewɓe on biteɗo Fatou Dieng Diagne o holliti wonande on bannoɗo ngal ɗon baɗal jangguinowo daara to Touba wiyama teb hande omo tawi e juuɗe ɓen dadiɓe leskoji ne jokke makko holno waɗiri viol ɓen sukaɓe rewɓe nogas jiiɗiɗo
suka debbo ko fati bange tera fuɗɗitima golle muɗum ya ngara ɗum ko guelñade alhamisa ɓe dartinno golle mabɓe ɗum ko caggal nde duppa wonande gar mo Rufisque ɗum noon ko hanki teero fuɗɗiti ya ngara mum hakkude Dakar ha fayenma toon to Diamniadio ko wona ɗum ko noon tugganma tan gila ñande asende ha fayenma alet altin talata hande o wuro ngoñe deeƴi ko heewi kay fuɗɗitima ɓe gudditi bitikaji men bisuji ɗi batti yaade no feewi so wona étudiaji kame élevaɓe goni ɓe cuwata ɓamtude jangde no fotiri ni woni hen wattuɓe yaade kono noon ɓeɗen hewde ne keddi taw e nder galleji mumen jeheten ko hatton to Italie taw yin toon Oumar Dembel Diallo eɗen gandi consul général tawete to Milan hanki haare bonde waɗi toon hewɓe mbi ko ɓen seppannoɓe ngari keeli nokku o kono kadi ko haare hakkude ɓen arnoɓe fewnude kayitaji men kamɓe arnoɓe seppude ngam sabbodde ko ɗon waɗi haare haaɓe keeli toon biroji o dañi koɓe bonni hen machine pewnoɗo kayit ma en ketto hen Oumar Dembel Diallo toon to Italie. Oumar Dembel Diallo holno ɗe gueɗe jaruno hanki toon to Mila to consul général mo Italie taw ko mo Sénégal. ya wuro Seydi Saar Ceerno Abdullaahi Saar jam ñalle moon hettiyankoɓe weltare TV jokkore muɗum kala kabaruji meɗen taw koye ɗemngal pulaar Seydi Saar no wiɗani yaten ko toon to leydi Italie yen ha toon to wuro ngo Milan yehen to consul général mo leydi Sénégal tawetede kay toon to wuro ngo Milan leydi Italie caggal noon nde pelmodire wawi wadde kay ñalawma hankin toon to leydi Italie hakkude kay ɓen ɗon kay wiyeteɓe kay arɓe wadde seppoji muɗum e ɓen ɗon arɓe kay ɗaɓɓude kayitaji muɗum taw noon ko ɓiɓɓe ɓe gendi Sénégal wurɓe kay toon to gendi Italie kañum tigui wawi kay felɓodirde ɓen ɗon arnoɓe noon wadde seppoji muɗum caggal nde ɓe holliti kay hiɓe yiɗi nadde kay toon to nder consulat ɓen ɗon arɓe ɗaɓɓude kayitaji muɗum noon wi tati memata jeegom caggal kay hiɓe andi ɓen ko bonande mawde kay woni ko ardi so tawi noon ɓe acci ɓe naati toon to nder consulat ma kay ɓe wawa bonnude gueɗe kala kadi ma ɓe tardin golle ɗe ɗum noon addi kay ha ɓe felbodiri hakkude kay ɓen ɗon seppaynoɓe kay walla kay ɓen ɗon arnoɓe wadde kay seppo muɗum ha wawi felbodirde kay e ɓen ɗon arnoɓe ɗaɓɓude kayitaji muɗum caggal noon nde ɓe felbodiri kay ɓe waɗi kay fooɗen durre ha kay ɓe wawi natude nder consulat to caggal nde ɓe naati nder consulat to noon ɓe wawi kay bonnude kay to bureau leygo woni kay to bureau gadanigo ɓe wawi bonnude ɗon kay machine goto taw ko machine liggorɗo ɓe seeki ɗon kadi yoga e kayitaji ha yoni yok nden noon ɓe yawtani kay bureau dow ngo to passeport uji fewnte to caggal nde ɓe hewtonne kay ɓe wawi hebde fartague bonnude to machine goto taw ɗon ko machine kay fewnowo kayitaji ko noon dendagal kadi kayitaji kay wawɗi tawede e gonɗon bureau kala ɓe seeki ɗum ɓe yagui noon ɓe seeki ɗin ɗon kayitaji ɓe waɗi kadi bonandeji goɗɗi caggal kadi nde ɓe wawi helde yoga e bagage uji toon to gonɗon bureau toon to leydi Milan noon Ceerno Abdullaahi Saar sifnorɗo noon gonɗon felbodiro kay addingo kay ko caggal ɓen ɗon seppaynoɓe kay nde ɓe ari wadde seppo mabɓe nde ɓe holliti kay hiɓe yiiɗi accede kay ɓe heeɓa lawol ngol gam ɓe wawa nadde nder consul général mbo leydi Sénégal tawete toon to wuuro ngo Milan toon to leydi Italie caggal noon nde ɓen ɗon kay arɓe ɗaɓɓude kayitaji kay holliti tati memata jeegom ko ɗum tigui addi kay ha ɓen ɗon arnoɓe ɗaɓɓude kayitaji wawi kay felɓodirde e ɓen ɗon ardunoɓe kay fitinaji caggal kay ɓen ɗon adunoɓe kay ko wadde seppo muɗum wadde kay faami wona kay ɓen ɗon liggotoɓe kay toon to nder consul général wona kañum tigui felɓodiri e wonɓe bowalɓe ko wonɓe bowalɓe kay kañum tigui felɓodiri e nder muɗum caggal kay ko ɓen ɗon ɗaɓɓaynoɓe kayitaji kañum tigui felɓodiri kay e ɓen ɗon arnoɓe wadde seppo ha addi kay nden ɗon bonande kala wawi kay yaltude toon to leydi Italie taw noon ko toon to wuuro ngo Mila consul général mbo leydi Sénégal taweteɗo toon to leydi Italie ɗum ɗon noon woni kay kabaruji meɗen Ceerno Abdoulaye Saar taw ko kabaruji ɗirroɓe ndin toon to leydi Italie caggal noon enen en tugnaki kay e bindande en tugnaki e vidéo ji yahoji en tugnaki kadi e haalaji haaleteɗi banggueji goɗɗi ɗum noon ko caggal tan nde wawɗen kay jokkodirde kay e police général mbo leydi Sénégal tawete toon to consul général mbo leydi Sénégal tawete kay toon to Milan mbo leydi Italie ɗum noon wona goɗɗo kay jokkodiri e mabɓe ko min Oumar Dembel Diallo haaloɗo o min tigui jokkodiri kay e police général mbo leydi Sénégal tawete kay toon to consul général mbo leydi Sénégal toon to Milan caggal noon nde holliti kay ko ni tigui gueɗe ɗe yaari kadi ko ni tigui woni ko addi seppo ngo ha waɗi ko ɗum ɗo tigui addi kadi ha bonande toon nde kala wawi kay bonnede toon to leydi Italie Sar Abdoulahi Sar hettiyankoɓe weltare TV e jokkoro ɗum kala ko musidɗo moon Oumar Dembel Diallo ko ɗum ɗo tigui woni robino kay ngo wawɗen heɓande gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama. Oumar Dembel Diallo golle ma jooɗi peewi gueɗe ɗe kala laaɓi labti sen giwi oɗon fannu jeheten ko hatton to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kébé min calminima min juurimama hol kabaruji garanden to Ziguinchor subaka hande o ha faynma hanki o kala toon to Ziguinchor assalamu aleykum wa rahmatullah.
aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar asalmitama e denndaangal hettoɓe weltare TV. kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeheten ko plateforme rewɓe wonɓe ɗo en e nder Ziguinchor. kamɓe de ɓe jooɗima pour haalde haala ndema. ina wayno eɓe jogii leydi kono noon ɓe mbi ɓe keɓani taw awdi. ɓe ewnima ministére jogiiɗo holɗum fewte batte ndema Aly Ngouille Ndiaye yo waɗ feere wawa hokkude ɓe awdi ɓe mbawa gollade gese mabɓe ɗe nde wonno holɗum ndungu ngu ari yettima. asaman o ina wayno sansi ɗum noon woni koɓe kaali ɗo en hanki ɓe jooɗima. so tawi en umima ɗon eɗen gandi jooɗiniɓe ɗo élevage kamɓene ɓe mbaɗi jonde mabɓe hecci hanki ɓe kolliti ha feere layya ɓallima hoto yimɓe kul ma jawɗi ɗi ngara ha ɓura no wano rawane ni. kamɓe kala ɗaɗa wawi wonde eko joguiɗa foof ma waw dañde layya. ɗum yo yimɓe gartir haqqillaji mumen ganda ɗum ɗon koko jogori wonde so Allahu lamɗo jaaɓi. sen umima ɗon jeheten ko to e usuyi eɗen gandi yaltirde usuyi fewde ga e Ziguinchor ina wayno kadi waɗi accident holɗum oto goto kadi maɓɓima e leydi. oto o noon ina wayno waɗi sarane yeno ko e lekki. ina wayno yimɓe ɗiɗo bersi hen hanki jamma fewde hande. ɗum noon woni ko kewi ɗo hen. eɗen gandi manifestation ngaji waɗoɓe ɗo ɓene kadi ina wayno ha jonde eɓena mbaari laabi ɗi lawol 54 ngol e laabi keddiɗi ɗi kala hen ina waɗi caɗele autoji ɗiɗo mbawi rewde hay goto ittani. kamɓene kadi ina wayno ɓe ittani ha joni eɓe ɓamti barasuji ɗi kono noon dille kam ngala hay hunde taw ala ko kewi gayna so wona jaam. ɗone kadi ina wayno barage kadi gonɗo ɗo e nder fewde Adiyana to e fanda fewde Niaguis ha joni kadi barage goɗɗo nan ɗon ina wayno militaire ɓe ittino on barage kadi ɓe gartiri barage o. ina wayno autoji ɗi hankkadi puɗɗi yaade nde waɗi caɗele e mumen. Bignona kadi ha joni kadi barage o no woodi natirde Bignona e yaltirde Bignona. ɗum ɗone kadi suwa taw ittede. ɗum noon yimɓe gullitima hunde nde haade deeƴi yo barage uji ɗi itte mbawa dañano ɗannori yimɓeɓe mbawa wonde e sécurité moƴƴo mbawa jooɗade e golleji mumen. ɗum noon weltare TV musidɗo Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zikri jokkodirde Sar Abdullaahi Saar yallo koye walde jaam. allahuma amina ya rabbi. Amadou Isaga Keɓe finoɓe nder leydi Sénégal hewɓe henne gullito oɗo saaha gueɗe men koko daari gam ne kala saaha ittede doneji taw kadi ganduɗa ko fate banggue internet. ɗum noon ko guila tan ñande asende guila ñande hen tan internet kuppa kono kadi ɓuuri kuppede ha laaɓi ko guila ñande alende wonande donné o itta ko sanga 13h artode tan ko sanga subaka ha ɗone 13h kadi so donné o ittama kala ko mbawɗa jogade hay so tawi woni ko application joguiɗa taw kadi ganduɗa beele hebde ɗam ɗon wonande internet a wawata hebde ɗum hay seeɗa so wona kay on joguiɗo taw ko wifi hay on wifi kadi taw ko wifi ji baɗɗi ɓoggi naɗɗi e nder galle ɗi. ɗum noon hewɓe hen taw ko liggotoɓe e nder internet kolliti ne jogui caɗele mawɗe no fewi. ɗen caɗele gonɗe to Sénégal ko ɗen tawete ha to Mauritanie finoɓe hewɓe hande ngala taw internet. ɗum ko caggal ñande altina jawtuɗo heno kame talata caggal fitinaji bannoɗi toon. ɗum ko caggal mayde suka gorko goto biyetnoɗo Oumar Diop ha ganduɗa waɗino sippoji mawɗi ponoje duppa otoji duppa gueɗe kewɗe mbaɗi guure kewɗe dañino seppude guilde noon laamu leydi ndi koko kuppuno internet o beele jaam wawa artude nder guenni ɗi guilde noon ha ɗo gonɗen taw internet leydi ndi suwa taw artude so wona on joguiɗo kañumne wifi timmuɗo taw ko baɗɗo ɓoggi e nder gendi leydi Mauritanie. to Mauritanie keddotoɗen jagorɗo jeeygu leydi ndi wo holliti kene tolno e 99 tonnes taw ganduɗa ko matériel mo happu mum gasi woni koɓe teeti yoga jeereji leydi ndi wo holliti ɓe mbaɗi jaltale kewɗe kono ɓe teskima hen hewɓe ɓe ɗoftaki prix ji walla ɓe dokkata facture ko wayno 150 taw kadi ganduɗa ko neɗɗo mo ɗokkirani facture ɓe keeɓi ken tolno 75 plante taw ko ɓen wullitiɓe sodoɓe boutique aji taw kadi keɓani no jiɗiri ni wona kadi taw no laamu ngu rokkiri ni kene wona 33 magasin woni ko udda hen. ɗum noon ko ɓen yeeyoɓe ɓe ɗoftaki kuule laamu ngu ko ɓen goni rewnaɓe ngolɗo hen ala wala al akhbar ɓe kolliti autorité ji Mauritanie jaɓɓima wonande jeenari
iwdi walla mbiyen cadeau teddungal giwngal to roi Salman mo Arabie Saoudite ken tolno capanɗe jeeɗiɗi joyi tonnes taw ko tamoroje ɗum noon fayi koye catal tambingal nguura leydi ndi ha wawa feccude ɗum yoga e ɓesguji leydi ndi taw ko joguiɓe caɗele oɗo saha ko fati banggue caɗele nguura e nder leydi ndi sifande groupe IFC de la banque mondiale hakkude muɗum e société walla mbiyen hakkude muɗum e société biteɗo Al Nazaha mo Mauritanie kene foto wonde 26 million ko preje euro so tawi wattama e ugguye ma wonoye milliarduji sappo nden woni sifande hanki toon to leydi Côte d'Ivoire taw koye jonde mawde some joɗiɗi toon ko fati banggue patronat en aroɓe yiilade ɓen joomen ngaaluji wawɓe arde gollade nder leyɗele mumen nden sifande noon nde fayi koye gueɗe ɗiɗi usine kosam kame usine leɗɗi jogorɗo dumade o saaha e nder leydi Mauritanie jagorɗo ñeeñal kame pinal e coftal holliti yuɓɓini heblo mango taw koye fannu jayidi yankagal kene tolno e temedere jayidi yanke wawi heblede taw kadi koye fannu ballal e nder jayideli privé ɗum noon waɗi koto école nationale d' administration leydi ndi ngam wallidde ɓen jayidiyankoɓe ha mbawa rokkirde kabaruji labtuɗi nde tawno jaydiyankagal jogui ko lawol no comme lawol diine ni en jogui ko haaɗa ne jogui ko yamira wona ko yiɗa tan ko jiɗɗa fof kaala walla no jiiɗirɗa fof kalda ala kalata tan ko kabaru no lelori ni tawa alda e oñade walla wuurade walla wuuranade o nde tawno jaydenke so wuurima tan woofi lawol muɗum nde tawno foti wonde koye tengure ngu waya tan kono ñawowo ni henna caggal mayde Oumar Diop ñande altina jamma alen ne jofi altina jewtuɗo dowoya dañi noon hewɓe seppuɓe yeeso ambassade mo leydi France toon to leydi Mauritanie ngam yiddeɓe ko ñawore yo waɗe caggal loskoji ɗi ha hande ala kala koɗi jaltini autopsie biyaɗo ha hande ala ko feeñi taw gueɗe ɗe kala nane ndeeƴi kamɓe yiddeɓe ko yo ñawore waɗe hen tene kadi gueɗe ɗe kala yo jurnita no feewi saabu ɗeɗo ene gueɗe no leliri ni ene gasa taw won ko suuɗi hen keddotoɗen koye leydi Mauritanie haɓade waylo taaridi jagorɗo taaridi eɗen gandi ñalawma hanki o ko ñalawma windere kala ngam rende taaridi nde tawno taaridi so boni gueɗe ɗe kala boni saabu sa teskima hande o ko wayno mbusuji bidongaji nana gayni laddeli men ha laaɓi saabu hande habboɓe galasuji kirem galasuji kuusoɓe sukaɓe men kala hen ko itta weddete tene kadi moƴƴata bonata tene yornata ko leydi haɗa toɓo wara leɗɗe kala adda yoro e leydi moƴƴa leydi ndi bona wonta moƴƴi ɓolo wonta yoro ɓolo wonta nguleki hande wonke tampinde en ɗum jeeyi sababu noon kala ñande joyya lewru juin ko ñalawma teddiniraɗo windere nde kala ngam rende taaridi nde tawno taaridi so moƴƴi foof moƴƴi taaridi so boni foof boni ɗum jeeyi sababu kanko jagoɗo taaridi mo leydi Mauritanie wo holliti maɓe daro darde tinde ngam lorde leɗɗe ngam fabade taaridi leydi Mauritanie to leydi Mali paaɗen jagorɗo mina kame pétrole woni Lamine Saydou Traoré acciɗɗo golle muɗum guila ñande 31 wonande lewru mai mayduɗo hen ndu waɗi haala hewka noon to banggue réseau sociaux ɓene kollita wo acciti golle makko ɓene kollita wo accitani koye wonde kala o holliti caɗele ɗe wuure ngal ɗo gollorgal siftindon leydi Mali ne tacca caɗele mawɗe no fewi to banggue kuppiraji courant ha tenti noon Bamako manggo ngo ko wona ɗum ko noon wo holliti caɗele mawɗe ne teska hakkude makko e gollorgal société tambingal kuɓɓam ngal kono warti hen no fewi ko wona ɗum ko ngal gollorgal halfina ɗum ko jagoɗo économie kame finance leydi ndi taw kadi halfini ɗum ko Chekela Kogela Mayiga hoore jagoɗo leydi Mali to leydi Mali keddotoɗen guila tan ñande ɗiɗi nduɗo hen lewru Mali woni koye Roma jarribo moni kala ne yaari banggue ngam ƴamde ɓen heedono ɗum so tawi kay ko wiyaɓe eyi walla ala ɗum noon koye référendum wonande sumgoji membitel payaɗi ngam waylude tugnorgal leydi ndi ɓuura yadude jamanu ɓene mbiya eyi heddiɓe ne mbiya ala woni hen kadi pelle kewɗe kolliti ne piiɓi hollirde kañumen mbiyata ko ala ngam teskede won naggaɓe ne ndumba taw koye gañalde ko wayno wonande mammi la vie chére nangganoɗo ngam hollide tan gurdam ne seeri ha ɓurti nangga tan
udda taw haali tan ko fati bange gila transition are gardinde leydi mali oɗo saaha guuraka ne seeri no feewi juma mojjenne dañi laaltede ɗum ko ñande aset altine walla mbiyen ñande alet jawtuɗo henno woni ñande nayyi nduɗo henna lewru ko sanga 5 heures subaka moni kala yaɓani toon beele daña place mawɗo no feewi laaltade ɗum ko leydi waɗe dorde ha safa wise ndiyama jiiɓe ha lerba holmo wawa fiide tufere holmo wawa berkuri mo wawa laltade holmo hutoraki to banggue ɓakke jiiɓede fewne waɗe dorde ha safa waɗe tufeje fewne walla mahare ko ɗum woni on juma ɓurɗo nayi wuude e nder leydi mali kadi kawniɗo no mahira to jenne ko on wonno e laltede ɓe jinno laltademo ko guila 2019 ngam ngakkugol nden kay kisal o dañi laltede ñalawma o noon wonaniɓe ñalawma julde mawde no feewi hewɓe jennankoɓe finoɓe toon kolliti hen weltare mumen mawde no feewi to leydi mali keddora joni catal yahoɓe koyɗe jaam hakkude gouvernement leydi mali kame hoɓel mo kiidal worɓel kame hoɓel mo kiidal woni alzawaɗa ɓe mbawi yettade toon to kiidal ɗum ko ñande alet jawtuɗo henno gam yewtidde mabɓe sifande alger 2015 gam teskede guila tan daroɗe ndeɗo hitande hakkude laamu ngu leydi mali kam ene wonde hoɓɓel mo kiidal hakkude mabɓe ne herƴi no feewi to Guinée Conakry inde makko ko Ibrahima Halal kam woni ɓoccitinoɗo gila nogas e jeeɗiɗi décembre 2022 ɗon ɗo hollirnowo sellani wona wa to hôpital ɓen gardeɓe jeegomo renanoɓe mo ɓe e nder weltidare nden o dañi dogde wonangol goo woni dogdemo o kanko noon wurno ko toon to leydi Belgique ko margonajo kono kadi ko woni golle makko tan ko helde kaake janane e guyka o dañino nanguede leydi Guinée laamu leydi Belgique ɗaɓɓiri leydi Guinée nde artirtamo toon to leydi to ko ɗum on sifa wonano nden noon wo ɓocciti o waɗi e ladde jonum guila nden noon ɓen jeegomo ko yowanoɓe kamɓene ɓe beddama to kaso to ɓayde ko jaaɗo o suwa taw yitede to leydi Guinée ɓe goni koye examen aji ko fate banggue baccalauréat zéro coréen ko suka debbo gujjuɗo ciggam baccalauréat wiya toon teb tonne kadi to sigiri e hoore mum tonne kadi wiya teb to zéro coréen ko to lycée Alpha Ya Diallo ko toon wo nanga siftinde ono ñande alet jewtuɗo e noon sukaɓe rewɓe jeeɗiɗo fonnoɓe jeeyede guel ɗo hen kawguel mbasi pittali men taw ko laana mabɓe yuwi kamɓe kala ɓe jooli hen sen giwi to leydi Guinée ko to leydi Côte d'Ivoire paaɗen hanki leydi Côte d'Ivoire Abidjan jaɓɓima Africa kewa Forum taw ko 2023 ko fate banggue ciifande mawɗe siifama toon kene wona ujunnaje ɗiɗo taw ko patronat aroɓe yiilade jomen ngaluji araɓe leyɗele men beele to banggue ndema walla awo walla gaynaka walla gueɗe goɗɗe kala beele mbaɗa ngaluji men e nder leyɗele mbawa gollade hen siftinde on oɗo saaha hewɓe ne kulti Afrique gam seppoji so mbaɗi daña heelede hen ɗum jeeyi sababu hewɓe ne kula addude ngaluji men wadde leyɗele kono noon kene wona ujunnaje ɗiɗo taw ko ɓen yiilotoɓe jomen ngaluji nde garata e leyɗele men beele mbaɗa hen ngaluji men kamɓe kala ɓe mbawa gollodade hen Côte d'Ivoire dañi ciifande tati e nder ɗen ciifande tati kene foto wonde 450 millions ko preje dollar gam ƴellidde faggudu leydi ndi kame cete kewɗe bawɗe gollodade e nder leydi ndi to Niger finoɓe e nokku biyeteɗo wahalama ene tawe to Tilaberi finoɓe toon taw ko leƴƴi kewɗi tawete toon kami doga molto en kala mbaɗi jonde mawde nden jonde noon ko ñande alet jawtuɗo heno e tawtorede ɗen pelle nottotoɗe jihadiste en ɓe jooɗi koto wiyetengo tindi kiwindi ko toon ɓe jooɗi gon wuuro noon tagui ɓe jooɗat toon kamɓe kala ɓe ciifi jaam nde artata hakkude mabɓe hay goto goɗɗo hay goto leptu goɗɗo kono kadi woni kala hormoto goɗɗo nden sifande sifam ngol woni goo ene gasa noon ma jaam waw artude toon e nder diwan mo Tilaberi to leydi Cameroun ko jeeyaɓe Boko Haram nayo mbasi pittali men ɗum koye jangu goɓe jinno wadde hanki o poste militaire to nokku biyeɗo galdavi noon ne tawi maayo maskota ko toon ɓe mbara kono kadi hewɓe
ngañima nden fettande nde ɓe pettinno to Haïti ko inondation toɓoli kewɗi ngari toon kene wona capanɗe nayo neɗɗo jaade ɗin toɓoli e nder jaade ɗin toɓoli to ganduɗa ko toɓoli mawɗi no fewi jaade ɗin toɓoli kene wona 12 neɗɗo majji kono capannayyi ɓandu yiyama 12 neɗɗo noon majji eɗen diƴƴe yiitaka taw 13 ujunere woni ko eggina e nokkuji men ngam teskede diƴƴe hewde ɗin nokkuji Ukraine keefa tuumi subaka hande o armée leydi Russie ko kañum fusi barrage maayo ngoɓe mbiyata maayo dindi peera taw kadi ganduɗa ko maayo ngo ganduɗa ne hutorno ɗum ujunnaji yimɓe barrage badano ɗon hade guure kewde tawde ɗon yoolade on barrage tuuma fusi on barrage ko koñinkoɓe leydi Russie kene wona 16 ujunere finoɓe toon woni ko jeggina kene fotta wonde ujunere e temedere oɗo saaha ngala galle ɗo hooɗi laamu ngu noon holliti en metti mum mawɗe no fewi hooreji leydi Ukraine noddi batu nden ka keñoraɗo ko fati e oɗo henna barrage woto addude yoolayru mawdu e nder on diwan nde tawno guure kewɗe oɗo saaha ndiyam rangani guure ɗe koko jogori yoolade to leydi France laawol 14 ɓiwol taw koye moɓodire mawɗe no fewi hande ceppi yogay booli ndeka leydi ndi kala ngam hollideɓe ha hande ɓe jaadani e réforme ko fati banggue waylude yaade foftorde muɗuma duuɓi 64 hay loppenne gasa noon ngol wonata laawol mabɓe cakkitingol moɓodire ɗeɓe moɓodirta e ndeka leydi France tokko wiyata udditi bureau ji muɗum ngam suɓade sarɗiyanko mum tedduɓe ɗum ko subaka hande o kene tolno e 7 candidat hen 13 ko rewɓe hen 13 ko rewɓe bureau ji ɗi gudditi ngam suɓoyade sarɗi yanko mum sifti noon leydi kowen ne jogui caɗele politique to banggue député ji mumen jeheten koto leydi mbiteɗi Kyrgyzstan noon koye tawete koye Asie capantato gorko teɓama toon subaka hande o ngam tumedeɓe ɓe jinno ko dirguidde laamu hooreji o leydi mabɓe e mbaadi kuddata musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandi en subaka hande o ɗo yeeso haalirde en ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiran en